وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. Deerɗiraaɓe juulɓe, hannde bo en ɗon ngondi be qissa gooto nder sahaabo'en Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kanko man wi'ete Salman, Salman Al-Farisi. Kadi qissa meeɗen ka ngewteten jotta man ɗo, ɗum qissa goɗɗo, o ɗon dogga ɓaawo ɗaɓɓititgo goonga. O ɗon tefa goonga, o halki wakkati maako ɗuuɗɗo haa tefgo goonga. Ɗum qissa goɗɗo, o ɗon ɗaɓɓita, o ɗon wiɗito Allah ceniiɗo. Qissa Salman Al-Farisi, Allah yerdo mo, Allah yerdin mo. Amma en accan Salman man o, o yewta en be hoore maako, qissa maako man noy ka saalori. Ngam kanko on no o maatirta qissa man ɓuran luggugo, e non bo to o yewti en kanko ngewta maako man ɓuran gonɗugo. Kadi Salman man o wi, mi laatake mi derkeejo Farisinkeejo nder yimɓe wuro beeteengo Asbahan. Kadi haa nder Asbahan man ɗum wuro mango, woodi wuro famaro tokkingo Asbahan man ɗon wi'e Jayyan. Ton man ngonmi. O wi baabiraawo am, o laatake bana kanko wi'ete lawanjo wuro man. E kanko on bo ɓurata yimɓe wuro man fuu jeynitaare, ɓurata ɓe towgo darja. Mi laatake mi ɓurani tagaale Allah fuu yiɗeego haa baabiraawo am. Diga nyande ndanyami, e non bo yiide man ɗo nde ɗon yaha ɓesdaago non. Kala nde mawnumi fuu, yiide man nde ɗon yaha ɓesdaago. Ngam man, haa ɗum yotti kanko man, o faddi yam nder saare, o haɗata mo wurtaago, ngam o ɗon hula dow am. O wartiri yam bana ɓiɓɓe rewɓe ɓe paddoto ɗum, ɓe kaɗa wurtaago, mi gorko, amma o warti o ɗon haɗammi wurtaago. O wi kadi nde mawnumi, ndokkumi tiiɗal haa gal wuttudu diina Majuusa, kanjum man wi'ete rewugo yiite. O wi haa baabiraawo am man yiite o rewata, wuro Farisa man fuu yiite ɓe ndewata. Pinmi tawmi ɗum. E nde mawnumi kirlitiimi, ndokkumi tiiɗal ɗuuɗngal haa gal wuttudu diina Majuusa maajum. Haa laatiimi, min man on wi'ete cuklantooɗo yiite man, yiite reweteenge man, min suklantooɗo nge, min suklantoo nge, min huɓɓata nge wakkati to rewugo nge waɗi, e min nyifata nge bo to rewugo nge saftaama. O wi baabiraawo am man o, o laatake o woodi ngesa, ngesa maa pindiha. Ngesa man ka, ka ɗon wadda boteeji ɗuuɗɗi jamu. Kanko man on o ɗon suklano ngesa man, e to yaake ƴamnugo waɗi bo, kanko man on yahata itta ɓiɓɓe ngesa maajum, o sukloro be maajum. O wi amma woodi marraare goo, o heɓaay yahgo haa ngesa maajum, ngam woodi ko fe'i sukli mo. O wi'atammi kadi, ɓiyam, hannde ɗo mi ɗon sukli, mi heɓataa yahgo ngesa bana ngiɗa. Hannde kam yah ngesa maajum, an on ni umma daranam dow kuuɗe ngesa maajum. O wi banni kadi ngurtiimi saare, tiitiimi ngesa maajum. Amma mi ɗon haa caka laawol man ton, njaalmi suudu misiyon nder cuuɗi Nasraninko'en, maatumi bo sawtuuji maɓɓe haa nder suudu maajum. Wakkati man ɓe ɗon njuula. Ɗum fooɗi hakkilo am, njaami gal suudu man ngam mi humpito ɗume ɓe ngaɗata, ɗume jum wi'ete suudu man, ɗume kuugal maaru kayru bo, tawmi ɓe ɗon njuula man. Amma ɗo man ɗum fooɗi hakkilo am jamum, no ngiimi ɓe njuuldata man ɗo, paammi ɓe ndewan kam, ɗum dewal ɓe ngaɗata, amma na bana nde dewal mbownoomi haa huɓɓugo yiite, tawmi kamɓe bo non de dewal maɓɓe feere, amma ɗum hooci yam hakkilo jamum. O wi her wakkatiyel man ɗo, walaa ko anndanmi fii diina Nasaara sam yaake maajum. E non diinaaji goɗɗi bo walaa ko anndanmi ɗum. Ngam baabiraawo am ɗo faddo yam jamum haa saare, mi heɓataa wurtaago jillindira be yimɓe. O wi kadi nde nanmi sawtuuji maɓɓe iga daayiɗum man ɗo, naastumi dow maɓɓe ngam mi humpito ko ɓe kuuwata. O wi nde njottiimi, taaskitiimi ɓe, ndaarmi ɓe booɗɗum, juulde maɓɓe man fottani yam. Ɓaawo ɗon, ɓernde am miilani gal wuttudu diina maɓɓe man. Mbiimi, wallahi, ndaa ɗum ɗo ko ɓee ɗo ngaɗata ɗo kam, ɗum ɓuran ko min ngaɗata minin. Diina amin je min ngaɗata ɗo, diina maɓɓe ɗo ɓuran ka amin wooɗgo. O wi kadi banni man ɗo, luttumi mi ɗon jooɗodi be maɓɓe man non, mi ɗon laara no ɓe ndewrata. Kadi banni man ni haa naange muti. Diga caka nyalawma mi ɗon jooɗi ton, haa naange mutinmi, mi heɓaay yottoyaago haa ngesa baaba kam. O wi kadi nde haa mi sendira be maɓɓe, ƴammi ɓe, e jotta diina mon ɗo kam toy iwde maaka? Iga toy ka ummi haa ka wari haa lesdi ɗo, to asli maaka, to goɗɗo yiɗi haa heɓa ka? Ɓe mbi'atammi a diina man asli maaka haa lesdi Sham, haa Palestine, ton asli diina man woni. O wi kadi nde jemma tiiti, kucumi saare, baabiraawo am hawri be am, o ɗo ƴamammi noy ngaɗɗa, ɗume kuuɗa haa ngesa hannde? Mbimomi a baaba, woodi yimɓe ni njaalmi, ɓe ɗon njuula haa nder suudu misiyon. Ngiimi ko ɓe kuuwata man ɗo, ɗum fottani yam jamu. Mi sendiraay be maɓɓe haa naange muti, ngesa kam mi heɓaay yaago. Kadi o wi nde mbiimi ka baabiraawo am, ɗum man ɗum ɗenƴini mo, ɗum sakli mo. Kuugal ngal ngaɗmi man ɗo sakli mo. O wi'atammi, ɓiyam, kadi diina ka ndaarɗa yimɓe ɗo ɗon ngaɗa ɗo, walaa khayru woni haa maaka. Diina ma, diina baabiraaɓe ma ɓuran ka piw. Ko tawɗa ɓe ɗon ngaɗa man ɗo khayru walaa haa ton. Taa num haa poonda ɗum be diina ma, be diina baaba maaɗa. Mbiimomi kay baaba, diina maɓɓe ɗo min kam ko ngiimi kam ɓuran diina meɗen. Kadi nde o faami jotta kam noy batte man jotti haa hoore am ɗo, o hulani yam. O huli taa mi acca diina amin man ɗo, mi nastoya diina ɓeya maajum. Ngam man o faddimmi nder saare ton, o waɗanimmi ge'elle haa kosɗe am. O wi mi ɗon nder ge'elle man ɗo ni, keɓmi wakkatiyel pottungel, deydey mi nula haa yimɓe nasraninko'en ɓe tawmi haa suudu man ɗon no ndewa go, nulmi haa maɓɓe. Keɓmi goɗɗo wari tawi yam feere am mi ɗon nder ge'elle man, o andi ɓe, o andi haa ɓe ngoni. Nden man njowmomi nulal, o wi'a ɓe, to woodi settewal wari her mooɗon, ngal yiɗi dillugo gal lesdi Sham man ɗo, useni andine yam. Ɗum man o tefri ɓe ɗo man mbi'a mo to ɓe keɓi woodi yimɓe ngari ndillan lesdi Sham, na ɓe mbino mo asli diina man kam lesdi Sham ton ƴiwde maaka, kanjum man hakkilo maako kam fuu o yaha iga ummorde diina man o tawa ka haa ton. O wi kadi faɓɓaayi jamum ni, ɓe keɓi woodi settewal yaali ɓe dillan lesdi Sham man. Ɓe nuli ɓe andini yam. O wi ngaɗmi dabareeji am, keɓmi piistumi ge'elle gonɗe haa kosɗe am go, ngurtimi suuɗi suuɗi, njaami nastumi nder settewal man, tokkotirmi be maɓɓe haa njottimi lesdi Sham maajum. O wi nde min njotti her lesdi Sham, ƴammi, mbimi useni haa lesdi ɗo kam fuu, moy wiyete ɓuranɗo mawnugo haa yimɓe diina, moy wiyete diinaajo mawɗo ni ɓuranɗo faamgo diina maajum haa lesdi ɗo? Ɓe mbimmi, a yaha haa ardiiɗo suudu misiyon Kazaru, kanko man wiyete hannde kam cappeteeɗo be kooli, kanko wiyete mawɗo haa diina. O wi njaami her maako, mbimomi, min o mi solani diina nasara'en ɗo, diina mooɗon ɗo mi yiɗi ka, ka fottani yam. Kadi mi ɗon rooke nduganoɗa yam, mi wona haa les ma, mi jaggane, e mi heɓa bo mi andino haa maaɗa diina man, mi juulda be maaɗa. O wi'atammi a boɗɗum, bisimilla, war ngonden. O wi banni kadi ngondumi be maako, mi ɗon jaggano mo. O wi amma ɗum faɓɓaay, nde ngendumi be maako, keɓtumi kanko man na ɗum goɗɗo goonga. Yimɓe non paamri mo o goɗɗo diina, o goɗɗo mawɗo, o ɓurdan yimɓe diina. Ɗum man kam ko wangi haa maako non. Amma nde min keɓmi ngendumi be maako, andumi cuuɗiiɗum maako, na ba yimɓe ndardata mo, o goɗɗo kalluɗo. Nder ko o laati o ɗon waɗa, o ɗon umra yimɓe ɓe ndokka sadaka, o solna ɓe haa baraaji dow sadaka maajum. To ɓe mooɓtoyi sadaka man, ɓe ngaddanan mo bana o koolaaɗo, ɓe mooɓta sadakaaji man haa maako, ngam o firlita ɗi, o waɗa ɗi haa babe kaanduɗe, o hokka ɗi ɓilliiɓe. To ɓe ngaddanoyi mo sadaka man ɗo, walaa ko o hokkata ɓilliiɓe koo ɗume haa nder sadaka maajum. Ɗum man fuu o hooca ɗum, o sigano ɗum hoore maako. Walaa ko o hokkata talaka'en be miskiini'en koo ɗumeejum. Kadi ngam man, o ɗon mooɓta ɗum, o ɗon mooɓta ɗum ɗo, haa o mooɓti kaŋŋeeri non ko waɗata baakin looɗe jeeɗiɗi. Fuu ɗum sadakaaji man. Ɓe ndokka mo ɗum, ɗum amaana haa o yottina, amma o sigano ɗum hoore maako, haa o mari kaŋŋeeri ko waɗata baakin looɗe jeeɗiɗi. O wi nde keɓtumi kaa ɗo haa maako, ngaymomi jamum. Amma ɓaawo man faɓɓaay jamum, o maayi. Nde o maayi, nasraninko'en man ɗo ɓe mooɓti ngam ɓe uwa mo, ɗum dimbi wuro fuu, goɗɗo mawɗo diina maayi. Kadi nde ɓe mooɓtotiri haa ɓe ngaɗa kadi baalamji maɓɓe haa uwugo mo man ɗo, mbiimi ɓe, sike goɗɗo mooɗon o mo pantintoɗon haa mawningo ɗum ngam haala diina o, ɗum goɗɗo kalluɗo. O laatake o ɗon umra sadaka, o solna on haa sadaka maajum, amma na to on ngaddani mo ka ɗo, o ɗo sigano ka hoore maako, o hokkata miskini'en ko ɗume her maaka. Ɓe mbi'atammi, an noy keɓtirɗa ɗum? Mbiimi ɓe, to on ngiɗi na mi sappinan on haa siga maako woni. Ɓe mbimmi, nden kam sappin min. O wi, njaami cappinmi ɓe her nokkuure maajum, nokkuure o sigoto looɗe man be kaŋŋeere man o momtata ɗo. Ɓe ndaari ɗum. Ɗon man ɓe ngurtini looɗe man jeeɗiɗi ɗon keewi kaŋŋeeri be cardi. Nde ɓe ndaari ɗe, ɓe mbi'ata, wallahi, o kam, min irata mo. Ngam man ɓe kooci mo, ɓe ɓili mo dow leggal. O maayi ɗo man non, ɓe piɗi mo be kaa'e, hakke maatugo mone maako. Kadi ni kanko kam o timmiri. Salman wi, ɓaawo ɗon neeɓaayi jamum, ɓe cuɓi goɗɗo feere, ɓe ngaɗi ɗum haa babal maako. On man bo ngendumi be muuɗum. O wi, amma mi meeɗaayi laargo goɗɗo mo walaa haaje dunya, e bo kuwananɗo alaahira, colananɗo alaahira, baawanɗo toogo dow dewal, jemma be nyalawma fuu ɗo suklani dewal, mi meeɗaayi laargo bana maako. Ɗum waɗi ngiɗnoomi, ɗo man ɓe mbi'ata yiɗgo ngam Allah. Oya no ngayngu o wanyi ɗum ɗo, o wanyi ɗum ngam Allah. Ɓeya kam jaɓi ɗum sadakaaji, amma kanko walaa ko jaɓi mo. Amma nde kuugal mum wooɗaay, o wanyi ɗum ngam Allah. O ɗo bo, kanyum bo nde ndaa sifaaji muuɗum, piitiniiɗo dunya, colananɗo alaahira, tiiniiɗo dow dewal, ɗum kuuɗe ɗe Allah yiɗi corok, o man o wi ngiɗmoomi yiide saatunde jamu. Kadi o wi luttidinmi be maako diisde kanko bo. Banni man nde ajal maako waɗi, mbimoomi, kadi moodibbo, her moy ngussotoɗaa yam? E moy nasiyantoɗaa yam mi wona haa muuɗum to a wirnake? O wi'atammi, ɓiyam, walaa mo anndumi o ɗon luttiri dow ko ngonmi dow muuɗum ɗo kam, sey woodi gorko gooto, amma o walaa haa lesdi ɗo, haa wuro wi'ete Mawsil, ton o woni. Ndaa innde maako bo wayne. Kanko kam, o ɗon luttiri dow diina Nasaara laaɓka ka Iisa waddi man ɗo, o sanjaayi koo ɗume haa maaka, o ɗon luttiri be maaka. Kadi to a waawan kam, dillu haa wuro man, tefa mo, ngona les maako. O wi nde kanko man o maayna, ndillumi wuro ngo o wi yam man wi'ete Mawsil maajum. Haa njaami dow gorko oya go keɓtumi ɗum, ngewtumoomi kubaru am. Mbimoomi, wayne bo wossimmi yaake wari maaygo, mi heɓte haa ɗo. O anndini yam, an o man a ɗon jogi ba ko o jogi haa diina. O wi'atammi, bismillah, en luttidid haa ɗo. O wi ngonmi haa maako kadi dow haal booɗɗo jamu. Amma kanko man bo neeɓaay o maayna. Kadi nde alaamaaji maaygo man mbangi e maako, mbimoomi, kadi moodibbo, mi laari fii Allah ceniiɗo warani ma. Kadi a ɗon anndi bo fii am fuu mi gewtuɗo ma. E an bo haa moy ngossotoɗaa yam? Moy mbi'ataa yam mi yaha mi wonda be muuɗum ɓaawo ma? O wi'atammi, ɓiyam, wallahi, hannde ɗo kam walaa mo anndumi ɗon bana ko ngonmi dow muuɗum ɗo, sey woodi gorko gooto haa wuro wi'ete Nasibin. Innde maako bo wayne. Kadi kanko man to a waawi kam, yah ɗaɓɓitoy mo haa wuro man, ngenda be maako. O wi kadi on maajum nde uwani, nangumi laawol kadi bo, ɗaɓɓitinmi Nasibin. Ngam man ɓe inndani mo ɗum goɗɗo dogganɗo ɓaawo goonga, o ɗon tefa goonga haa o heɓta ɗum, o ɗon ɗaɓɓita Allah ceniiɗo. O wi kadi nde kewtimi haa ton, ngiidumi be mo o wi yam man, ngewtumoomi kubaru am, kanko maajum, o wi'atammi, bismillah, en luttidid ɗo. Ngonmi haa maako, kanko man bo tawmoomi bana ɓeya ɗiɗo woɗɓe aartunooɓe man non ni o woni. O wi amma kanko man bo neeɓaay, kanko man bo alaamaaji maayde pe'ani mo non, o wari maaygo. Mbimoomi, a anndi fii am fuu, jotta kam an bo her moy ngossotoɗaa yam? O wi'atammi, ɓiyam, wallahi, walaa goɗɗo anndumi ɗon lutti dow fii amin, minin tato ɓe ngonduɗaa be muuɗum, min wi'ete tataɓo ɗo, walaa goɗɗo min kam anndumi ɗon woni dow fii amin man ɗo, sey gorko gooto ɗon haa wuro wi'ete Ammuriya, kanko man wi'ete wayne. To a waawan kam, yah heɓtoy mo. O wi kadi bo, nangumi laawol, ndillumi Ammuriya maajum. To, on man wi'atammi, bismillah, en ngondu. Kadi ngonmi haa maako, kanko man bo tawmi bana ɓeya man non o wa'i, o booɗɗo maajum. O wi, amma haa jonde am haa maako ɗo, keɓmi nganmi faggudu seeɗa, haa marmi na'on ni be mbaalon. Kanko man bo, ajal maako waɗi neeɓaay jamu. Kadi nde ngiimi alaamaaji maaygo dow maako, mbiimoomi, wayne na a anndi fii am fuu, an bo her moye ngostotoɗaa yam? Ɗume mbi'ataa yam mi waɗa ɓaawo to a wirnake ɗo? O wi'atammi, ɓiyam, wallahi, walaa goɗɗo anndumi her lesdi ɗo, ɗon jogi bana ko min ngoni dow muɗum. Minin tato ɓe ngenduɗaa ɓe ɗo, min kam walaa mo anndumi ɗon luttiri be maajum. Ɗum man kam, haa anndal am kam wooda, timmi. O wi mo, amma wakkatiyel ngel annaboojo wangata haa lesdi Arab en, annaboojo man bo o hokkete diina annabi Ibrahim. Kadi to o hokkaama diina maajum haa lesdi Arab en man ɗo, o nule ton. Ɓaawo maajum o egga iga wuro maako man, o dilla haa wuro wongo feere. Wuro ngo o huucata man ngo, ngo maran dibinooje ɗuuɗɗe. E ngo wonan bo hakkunde korka'e ɗiɗi. Ngo wonan gal guttuli maago ɗiɗi fuu, woyla maago be fombina fuu, laatoto ɗon mari ka'e ɓaleeje, ceeɓɗe, e wuro man bo ɗuuɗa dibinooje wo. Non defte ngaddi, o wangan nokku o wangata feere, e o eggan bo o huuca haa wuro man, amma ɗum wonan lesɗe Arab en. O wi mo on man o, woodi alaamaaji o mari bo, ɗi cuuɗataako. To goɗɗo wi'aama alaamaaji man, to hawri be maako, to ɗum kanko kam fuu heɓtan mo. Nder alaamaaji maako, caahu o jaɓan. To goɗɗo waddani mo huunde dow innde ɗum caahu, o jaɓan ɗum o nyaama. Amma sadaka o nyaamataa ɗum. To goɗɗo waddani mo huunde dow innde ɗum sadaka hokkiri mo, ɗo man o jaɓataa sadaka. E haa caka balawe maako ɗo bo, woodi halagaare annabaaku ɗon. Haa caka balawe maako ɗo, woodi kashe nga annabaaku ɗon caka balawe maajum. E nden kanjum man wi'aama ɗum ɗon bana taarde ni haa caka balawe maajum, e ɗum ɗon mari bana puƴon puƴon marankon gaasa. Kanjum man wi'ete halagaare annabaaku man, ɗum ɗon haa caka balawe maako. On man wi mo kadi, to a waawi, ɗaɓɓita wuro ngo tindinmaami ngo, wuro marango dibinooje ɗuuɗɗe haa nder lesɗe Arab en, e ngo wona bo hakkunde korka'e ɗiɗi, woyla be fombina fuu. To a heɓti wuro man kam, yaa ton, malla ma a tawan annaboojo man wurtake, malla bo njaha neeɓata jamum o wurtoto o tawe. Kadi ɗo man ɗum ɗon holla ko arti nuleego annabiijo sallallahu alayhi wa sallama ɗo, annoora man famɗiti haa lesdi jamu. Diina laaɓka ka annabo en saalinooɓe man ngaddi ɗo famɗiti. Duniya man fuu nyiɓɓi. Walaa ko lutti sinaa ko nandata bana pittirlahon ngonkon haa nokkuuje feere feere daayiiɗe. Haa wuro kazawo pittirlayel gootel ɗon, haa wuro kazawo bo pittirlayel gootel ɗon. Non batte diina maajum nga'i wakkati maajum. Deydey ɗum ɗon wi'a wakkati man, ɗum wakkati ndeenannga nulal iga Allah ceniiɗo. Ngam to nyiɓre huuɓi banni, Allah be enɗam maako o waddanani yimɓe lesdi annoora kesa ngam yayna lesdi maajum. E ngam man wakkati wangugo annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, ɗum wakkati e lesdi man fuu ɗon rooko nulal iga Allah ceniiɗo. Bana lesdi ndi hokkere heɓi ɗum ɗuuɗnde, ɗon reena haa waabiliire wara toɓa dow muɗum heɓa yeeɗa, non lesdi man fuu ndi laati ndi ɗomɗiraandi her nulal Allah ceniiɗo be diina laaɓka. Ngam man Salman Farisi man o widdake biddaaki ɗuuɗki jamum, wuro mum wo ɓe cappo mo goɗɗo gooto, kanyum man tan wiyete anndirɗo ɗon luttiri be diina laaɓka. Ɗum man nde ɗum waɗi baakin marraaje tati, ɓaawo man ɓen bo deydey anndal yimɓe kam timmi. Amma oɗo man anndini mo annoora ka Allah ceniiɗo enɗorto be muɗum yimɓe lesdi man, wakkati wargo maaka waɗi deydey ko defte mbolwani, e anndini mo bo haa nokkuure annoora man wangata, e to ka wangoy bo haa nokkuure nde annoora man yahata ngam tabitoya haa ton, ɓaawo man sankito haa nokkuuje luttuɗe haa lesdi fuu. E kadi ɓaawo maajum, gorko man ɓaawo o tindini Salman man sifaaji annabiijo e nokku annabiijo wangata, ɓaawo man ajal maako waɗani mo, o maayi. Salman wi kadi ɓaawo man, luttumi haa wuro Ammuriya man ɗo diisde. Mi ɗon reena no keɓranmi Arab en, ngam koocanmi njottinanmi haa gure muɗum, mi ɗaɓɓita wuro ngo gorko man o tindini yam, mi wona ton. O wi kadi no man waɗi ni haa jam'aare go nder filanɓe gal lesɗe Arabɓe man ɗo, ɓe njaalimmi nder lenyol wiyete Kal. Kadi mbimi ɓe, to on kooci yam be mooɗon ɗo, on njaari yam haa lesɗe Arab en kam, na'on am marmi be mbaalon ɗo, mi hokkan on ɗum. Mi hokkan on ɗum ba ɗum ngeenaari. Ɓe mbi'ata mi, hana min koocete, ɓe kooci mo. O wi banni maajum haa min njotti wuro weete Wadil Qura, nokkuure weete Wadil Qura. Her ton man ɗo, ɓe nzambimmi. Her ton man, ɓe piistirimmi. Njawkon am, dabba hon am, ɓe kooci ɗum ɓe mari. O wi min man bo, ɓe aaƴi mi jeyaaɗo. Kamɓe man, ɓe aaƴi kanko man o maccuɗo maɓɓe. E nden ɓe njaari mo haa luumo jeyaaɓe, ɓe coori mo dow o maccuɗo, ɓe kooci saman maako. To, laati nder hoddirgo Allah ceniiɗo, yaake feere Allah ceniiɗo o hoddirano huunde, huunde man nde waɗa. Yimɓe ndaara haa huunde man kam ɗum sharru. Deydey ngam non daarɗe maɓɓe be anndal maɓɓe foti. Amma Allah bo waɗa ɗum sababu njottinan nga goɗɗo maajum haa nokkuure nde o yottataako no sina be sababu man. Allah hoddira ɗum dow maako, ko wangi kam ba ɗum sharri maako, amma ase Allah waɗ ɗum ɗum sababu ngam ɗum yottina mo haa babal ngal o heɓata no o yotto sina be non. Ngam man ɗo man nde ɓe coori mo man ɗo, ɓe ngartiri mo o maccuɗo, ɓe coori mo, coodɗo mo man kadi bo latti Yahuudaajo. Yahuudaajo soodi mo. O wi kadi Yahuudaajo man o, luttumi mi ɗon jagganoo mo dow mi maccuɗo maako. Amma neeɓaay, ɓii bappaanyo maako nder asngol Banu Qurayza yilli mo. On man iga Madina ummi. Iga Madina wari yilli mo haa nokkuure ɓe coorimmi maajum. Kadi nde yilli mo tawi yam, pottanmi ɗum. Rooki mo o soora yam, rooki mo yiɗi sooda yam haa maako. E nden man soodi yam haa maako. Be maajum on man hooci yam, yaarimmi Madina. To man ɗo man ɗum sababu nga Allah ceniiɗo waɗi. On man sooda mo Yahuudaajo, on man woodi alaaka be goɗɗo mo iga Madina, on man wari Allah sakkini yiide Salman man haa ɓernde maako, o soodi mo, o hooci mo, o yaari haa Madina. Be man haaje Salman man humtiri, o yotti haa wuro ngo o tefatano haa o yotto ɗum, wondo to ɓee ɗo man cooraay mo yaamano o yottataako ngo be koyɗum. O wi kadi nde on man hoocimmi yaarimi haa Madina man, ɗon man ni ndaarmi leɗɗe dibinooje, ɗe goɗɗo go wiino yam go tawmi ɗum wuro ɗuuɗa dibinooje, o gure ɗe njaalmi kam pat wuro non mari dibinooje bana maago kam mi laaraay. Kadi o wi, kadi bo nde nemmi nder Madina man, ngancumi ndaarmi Madina man no wa'i, lattaago wuro man ngo woodi korka'e guttuli maago ɗiɗi fuu, ɗo man bo tawmi sifa man ɗon haa Madina man kalkal, bana o ɗo man tindinimmi. O wi nden man kadi tabitinmi haa Madina man, paammi wonan kango man wiyete wuro maajum. O wi ase wakkatiyel man ɗo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o banguɗo haa Makka kam. O ɗon ewnoro yimɓe maako haa Silaama, o ɗon Makka. Amma mi heɓaay kubaru maako sam, ngam mi warti dow mi jeyaaɗo, mi ɗon suklori be kuuɗe. Mi ɗon suklori be kuuɗe naawɗe, mi sonotirta be yimɓe, mi anndaa ko doggata nder gure. Ngam man mi walaa kubar Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o banguɗo haa Makka kam. O wi neeɓaay jamum, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama o eggi, o feri, o warti Madina maajum. O wi wallahi, nyande haa o warta man ɗo, mi ɗon dow yereere dibinoohi, mi ɗon huwana jaagorɗo am haa dow ton maajum, kanko man bo o ɗon jooɗi haa les maaki, ɗon ni woodi ɓii bappaanyo maako go tiiti mo. Wi'ata mo, sike Allah naal wayne en, Allah naal wayne en, on man Yahuudaajo, wari tawi mo kanko bo o Yahuudaajo o ɗon jooɗi, nden ɓe o nufi wayne en man ɗum Arab en ɓe ɓe ngondi haa Madina man, o wi'ata Allah naal Banu Qayla, Arab en ɓe kam, Allah naal ɓe. Kamɓe man ɓe sike jotta ɗo ni, ɓe ɗon mooɓtotiri haa nokkuure wiyete Quba, haa fattude wiyete Quba haa nder Madina ɗo, woodi gorko go yotti hande ɗo her maɓɓe ɗo, iga Makka on man iwi ɗon aaƴa o annaboojo. Jotta o yottake Arab en man ɗon pilti mo, ngiɗi jaɓango mo ko o wi o annaboojo maajum. Nden o man war sinkanan lattiiɗo jaagorɗo Salman. Salman wi, nango am kalimawol maako ɗo ni, ɓandu am fuu diwni. Ngartumi bana goɗɗo on mo oppere heɓi ɗum. Ndimbimi dimbaaki caatuki jamum, ngammi haa dow lekki maajum. Haa kurmi tata mi do'o haa dow jaagorɗo am, gonɗo haa les lekki maajum. Amma kabdumi, njippimi seeɗa seeɗa. Mi ɗon jippo man ɗo, mi ɗon wi'a gorko gadduɗo kubaru man ɗo, haala ɗume ngadduɗa ɗo, ɗume mbolwata ɗo, kubaru ɗume ngadduɗa ɗo, lornani yam haala man na yewti yam kana. O wi jaagorɗo am man ɓernaninmi, maarinmi maarawo saatungo jamu. Ko hawti yam be haala man, mawɓe ngewtata, jagorɗo yewtata be sobajo min bo mi jippo mi nasta kam mi ɗo ƴamtindo ɗo mi waɗi kalluɗum. Ngam man o marinmi marawo satungo, o wi'atanmi ɗume hawtuma be maako, ɗume hawtima be haala amin, lora ha gonnoɗa, wa a hu kugal ma. O wi kadi nde hiiri jemma waɗi, kocumi seeɗa woodi dibinoje lattinomi mi ɗonno mofta ha kuwanmi man ɗo, mi ɗonno mofta dibino hon seeɗa, kocumi dibinoje majum. Ɓawo majum, ndillumi ha nokkure nde annabijo sallallahu alaihi wasallam o jippi ha Quba man. Na mi nannoɗo Quba o jippi, na sifa ka oɗo man wino yam kam o jaɓata o jaɓan cahu, amma o jaɓata sadaka. O wi dibino hon ɗonno moftumi, kocumi kon, ndillumi ni, tefmi ha nulaɗo sallallahu alaihi wasallam o jippi. Nde keɓmi jottimi ha les maako, mbimomi, sike an o nanmi a goɗɗo boɗɗo salihijo. E nanmi bo on hoɗɓe, on ngari ha Madina ɗo on hoɗɓe. Aɗon bo be yimɓe bukaɓe, talaka en ɓilliɓe. Yo kadi nda ɗo man ɗo, ɗum sadaka. Sadaka man ɗum ɗonno ha am, mi ɗon nufi mi hokkanno ɗum sadaka ndibino hon kon. Yo nde keɓmi kubaru moɗon ɗo, ndarmi onon ɓen ɓurata handango sadaka man, kanjum kocumi kon gaddanmi on. Ɓawo man kocumi dibinoje man, ɓaditinmi ha les maako. Annabijo sallallahu alaihi wasallama, o wi'ata sahabo en maako joɗidiɓe be maako, koce dibinoje ɗo nyame. Amma kanko jungo maako memai dibinoje man, o nyamai. Salman wi, mbimi ha nder nafsu am, a ɗo kam go'o, ɗo kam ɗum alama ngota. O wi kadi bo, lorimi, puɗɗitirmi kadi bo, mi ɗon mofta dibinoje man seɗa seɗa. Nde annabijo sallallahu alaihi wasallama, o eggi fattude Quba, nde o arti jippago ha Madina man. O huuci ha nder caka Madina man ton, njami tawoymomi kadi bo. Mbimomi, sike an o kam, mi faami bana sadaka ɗum tema a nyamata ɗum. Nyande ton mi jarunoɗo dibino hon ni ɗum sadaka, mi larai bo a nyami, ɗum fottanai yam. To nda jotta kam mi waddanima siram ɗo kam ɗum cahu ngaddumi. Mi waddu ha mi teddinire be majum. O wi nde mbimi ban non, annabijo sallallahu alaihi wasallama o hooci dibinoje man seɗa o nyami. O umri sahabo en maako o wi'ata ɓe, ɓe koca luttuɗum man ɓe nyama. Salman man wi, mbimi a ɗo bo, alama ɗiɗaɓa bo timmi, kanyum man bo tabiti. O wi jotta kam, lutti alama tataɓa, kanka wiyete halagare annabaku ha cakka balawe maako. E kan man bo, ɓurnal wakkatiji annabijo sallallahu alaihi wasallam fu balawe man ɗon cuddi. Na ɗum goɗɗo pamaro sakko o waran o tefra ɗum bannon. Ndey o heɓatani wakkati no o laarda alama man tataɓa bo, o faama sifaji man tabiti dow maako. O wi waɗi nyandere go, ngarmi ha Baqi'ul Ngarqad, ha gidan mutu lattinga manga ha Madina majum. Ɗon man woodi goto nder sahabo en Nulaɗo sallallahu alaihi wasallam mayina, ɓe mofti ɓe ɗon ngaɗa mo, annabijo sallallahu alaihi wasallam bo tawaɗo. Her ɗon man ɗo, o ɗon mari bana woodi suddare wonde ha dow balawe maako majum. O wi nde jottimi, canmomi. Nde canmomi, ɓawo majum tarimi ni kettirmi gal ɓawo maako, belatema, sababu waɗan to o wo'itinan suddare man ko nandi be manni hidde ko o ummo jonde man ɗo, mi heɓa mi laara caka balawe maako man, alama mbi'a ka man ɗo ka ɗon na walla ka wala. O wi kadi nde annabijo sallallahu alaihi wasallama o faami mi ɗon laara ɓawo maako, ha canmomi ngaylitiɓi man ɗo, o faami mi ɗon laara ɓawo maako. Ni ko huudi be annabijo man ɗo, woodi ko ɗum lutti ha hakkilo annabijo sallallahu alaihi wasallama, o yaari ɗo ɗum sadaka, annabijo nyamai. O lori o yaari kadi bo ɗo ɗum cahu non, annabijo nyami. Kadi bo o wari fu bo na o julɗo, o mari marrare wonde bo o ɗon damdamta les mum mayiɗo ɗum julɗo, kanko na o julɗo, o wari ha gida moto. Masalaji man fu nde o wari man ɗo, woodi annabijo woodi hakkilo mum ɗon hucitani gal maako. Ngam majum kadi nde o hettiri gal ɓawo Nulaɗo sallallahu alaihi wasallama, annabijo faami ɗume wiyete haaje maako. Annabijo faami saɗa kanko man woodi alamaji ɗi o hokka, o yiɗi ha o tabitina ɗi ɗon na ɗi ngala. E ngam man annabijo sakkini suddare majum. Wonnode ha dow balawe maako man annabijo dirti nde sallallahu alaihi wasallam, o wi ɗon ni ndarmi, ngimi halagare man bade tindinira. Yani ko wi'a halagare annabaku caka balawe maako man ɗo, ndarmi ɗum, keɓtumi ɗum. Ngam man mi wawai nafsu am ha kippimi dow maako, mi ɗon hebbo mo, mi ɗon woya. Annabijo sallallahu alaihi wasallam wi'atanmi, Ɗume wiyete kubaru ma? Ɗume wiyete kubaru ma an gorko? O wi kadi lornan mo mi qissa am. Iga warrare arande njalnomi suudu mission, nda diina ka ngondunomi, ɓaawo majum eggumi njami gure feere feere, nda yimɓe ɓe kawrumi, e nder ko waddinmi ha wuro ngo bo, nda goɗɗo hokkinmi sifa man. O wi ɗum man fu lornan mi ɗum annabijo sallallahu alayhi wa sallam. O wi ɗum fottani annabijo sallallahu alayhi wa sallama, o wawkinori be majum. Ɗum weli mo jamu. O wi'atan mi, o yiɗi sahabo en maako nana ɗum. Mi qisso ɗum dow sahabo en maako. O wi ngewtumi ɓe qissa majum. Ɓe kayiɗini qissa majum jamu. Ɓe ceyori be maaka ɗuɗɗum. O wi kadi jam tabiti dow Salman Farisi, nyalade nde o ummi, o tefan gonga ha kala nokkure fu. Jam tabiti dow maako, nyalade nde o heɓti gonga man bo, o nuɗɗini ka imanaku catungu. Jam tabiti dow maako, nyande o maayi, e jam tabiti dow maako bo, nyande o ummitinte o geeto. Ɗo ɗum qissa Salman il Farisi, goto nder sahabo en annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Qissa man ɗo, ka ɗon famna, ka ɗon tabitina lattago Muhammad ɗum nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E lattago kubaru maako, kubar nelal maako man ɗo, kubar man ngal, kubaru man mbi'anga ha defte caaliɗe. Alquran non humpiti en. Alquran holli en hokkaɓe defte man, ɓe ngoodi kubaru annabijo sallallahu alayhi wa sallam. E nden ɓeɗo, ɓe Salman man widdi dow muɗum ha yottira garejo, on man hokki mo kubaru laaɓɗo, hokki mo wuro ngo annabijo nulete, wuro ngo annabijo eggata, sifaji annabijo man ngal o jaɓan sadaka na o jaɓata, ngal caahu, hokki mo sifa ngonan ka ha ɓandu maako. E on man wala laawol no o andira ɗum bo sina ngal wuttudu defte man ton. E nden man Allah ceniɗo wi, "Wa innahu la fi zuburil awwalin." Allah ceniɗo wi kanko man o, malla kayre Alqur'anire man nde, kubaru maare ɗon ha defte calinoɗe. E Salmanul Farisi man na kanko feere maako nuɗɗini annabijo sallallahu alayhi wa sallama ngam humpitago maako ɗum ɗon ha defte caliɗe. Ɗuɗɗum nder Yahuda en ɓe nuɗɗinɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallama nder modiɓɓe maɓɓe mawɓe ɓe Allah hanti, ko yerɓe ɓe ɓe nuɗɗini bo pat, ɓe tawi sifaji ɗi ɓe tawi ha defte maɓɓe man, ɓe annabojo mo ɓe ngiman sifaji man njaadi, kanjum man ɓe nuɗɗini. Nder maɓɓe Abdullah ibn Salam, e non nder maɓɓe Nu'aym ibn Mas'ud, e tana maɓɓe ɗuɗɓe, e non nder Nasara en bo, lattinoɓe ɗon no ngaɗa diina Nasara, ɓen man bo ɗuɗɓe ɗon nuɗɗina. E ha jotta bo be defte man ɗe canjake, ɗe ngaylake, ha jotta bo sey dai ɗuɗɓe nder Nasara en, kala wakkati fu annabijo men o nule ɗo, ɗum wakkati e lesdi man fu ndi bukandi ha nulal kesal iga Allah ceniɗo. To en ndaari qissa Salman man, wuro maako kam fu sey suudu mission wooru, ko lutti kam fu ɗum rewoɓe yiite. E nden nde o ummi o tefan gonga man bo, o yaha wuro ngo hakkunde wuro be wuro fu Allah andi kilométre ji noyi. Ɓe mbi'a mo goɗɗo gooto, o yaha o tawa ɗum, on man o luttida be mum ha maaya sappo mo goɗɗo gooto. Ɓe man bo ɓurayta to non ɓaawo ɗon o heɓayi nayaɓo. E nden man ɗum ɗon famna lesdi man fu wakkati man ndi ɗum ɗandi nulal iga Allah ceniɗo. Nulal annabijo man sallallahu alaihi wasallama ngal wari her wakkati el pottungel lesdi man fu ɗon buka ha nulal kesal. E nden, e ɗum ɗon holla bo diina ɗum noy hani ɗum suklirane. Yani wala goɗɗo ko o heɓata ha dunya ɗo ɓura diina. Salmanul Farisi man o, sababuji fofturu dunya kam Allah waɗani mo. O ɗon be babirawo maako, babirawo man woodi laamu, woodi hunde. Amma be non majum fu, o de'itay, o yerdi, o lutta nder nema laamu be nema hunde majum, alhaali bo diina kam laaɓay. Ngam man o sakkini fofturu man, o yerdi, o yeeɗa, o jeyaɗo, o maccuɗo, ngam ha o yotto ha diina laaɓka. E nden man ɗo ɗum waɗan goɗɗo ɗum ko o mari fu hani o hutinira ɗum ngam ha o yotto ha diina. E o yerdo bo o waɗa asar, ko asar man no yotti fo, to lattake ko o heɓata ɓawo asar man kam diina. Yo kadi Allah ceniɗo. Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Kadi lawru majum. O laati o ɗon fantino masin ha hakkilango lawru man, e suklanago ndu, e ɓakkugo ndu urle lattiɗe caɗɗe. Ɗum man latti sungulla maako be maaru. To woodi urdi candi fu, no saman maari yotti fu, o sooda ngam o wujana lawru man, o jaggano ndu. Amru ibnul Jamu, wakkati man ɗo, o ɓuri duuɓi 60. Ha o waɗata kuugal man ɗo, o caaliɗo duuɓi 60. Her ɗon man, o ɗon nder non man, Jayli Silaama puɗɗi wangugo haa Madina. Annabiijo o nulaama haa Makka, e nden ɓaawo maajum o neldi Mus'ab ibn Umair haa Madina ngam sankita Islam, e nden jayli Silaama man puɗɗi sankitaago haa nder Madina man. Warti saare nde, ɓaawo saare nde, Silaama man ɗon nasta seeɗa seeɗa. Dow juuɗe mo annabiijo feni nelgo haa Madina man wiyete Mus'ab ibn Umair. Kadi nder ɗon man ɗo, Amru ibnul Jamuh, o walaa kubar, haa waɗi ɓiɓɓe maako baakin tato fuu, ɓen man ɓe nasti Islam. Gooto ɗon wi'e Mu'awwaz, gooto ɗon wi'e Mu'az, gooto ɗon wi'e Khallat. E woodi ngorgiraawo maɓɓe mo ɓe tokkotirta wiyete Mu'az ibnu Jabal. Ɓee ɗo man kam fuu ɓe cilmi, Amru ibnul Jamuh walaa kubar. E accu non ɓiɓɓe maako tato ɓe bo, daada maɓɓe bo silmi, kañum bo Hindu wiyete, kañum man bo silmi nasti Islam, fuu Amru ibnul Jamuh o walaa kubar. Kadi kore maako Hindu man, o laari Amru ibnul Jamuh, kore maako Hindu man ɗo, o laari Silaama jotta kam ɗon sankito haa nder Madina man masin. O laari o tawi ardiiɓe Madina man hoore en kam, walaa luttuɗo yaasi Silaama man ɗo, sinaa goriiko man, Amru ibnul Jamuh man, ɓe woodi famarɓe ni haa nder Madina man, kamɓe man wiyete nder tedduɓe man ɓe cilmaay. Debbo man bo laatake ɗon yiɗi mo, ɗon bo teddina mo. E debbo man ɗon yurmina mo masin, ta balɗe maako ndammani o maaya o keefeero o silmaay. Be maajum o huuca yiite. E nden Amru ibnul Jamuh man, her wakkatiyel man ɗo, o ɗon miijano ɓiɓɓe maako man ɗo. O faami Silaama man ɗo woodi dimba no waɗata mawɗo haa nder Madina. Tum o heɓan kubar, saare wayne bo wayne en cilmi, wayne bo silmi, wayne ɓe o tammantaako man. Ɗon nasta Silaama man gooto gooto, jama'aaje jama'aaje. Ɗum fuɗɗi ɗum ɗon waɗa kulengol haa nder ɓernde maako, ɓiɓɓe maako ɓe ta ɓe teetoro mo, ɓe nasta diina kesa ka. O ɗon hula ta ɓe tokko Mus'ab ibn Umair, sahaaboojo garɗo iga Makka, ɗon sankita Silaama haa nder Madina maajum. Nder wakkatiyel seeɗa, o waawi o eggina ɗuuɗɓe, acca diina mum, ngarta haa diina Islam. Ngam man Amru ibnul Jamuh man o wi'ata kore maako Hindu go, o walaa kubar kore maako man cilmuɗo, o wi'ata ɗum Hindu, hakkil boɗɗum, ɓiɓɓe meeɗen ɓe ta ɓe ngiida be gorko garɗo ɗon sankita diina ka haa Makka ɗo kam, watan ɓe hakkilo. Reenta masin, ta ɓiɓɓe maajum ni waɗa ɓe kawra be maako ma, sakko ɓe nanana mo, sakko ɓe njaɓana mo. O wi kadi en luttuni non enen kam jotta kam, en ɗon nana ɓe nasti, ɓe nasti, amma enen kam en muyi, haa ɓaawo ɗon ndaaren raayu men, en nastan na walla en nastata, ngaɗen ɗum be sawari. Hindu man wi mo, "A, ko mbiɗa ɗo, mi nanani ma, mi ɗowake. Amma jotta ɓiya Mu'az o, kanko man ɗo, fotay nana haa maako seeɗa ko o nanata haa goɗɗo man nana. A sakitake seeɗa, barruye ma ɗo sakitake. Ɓiya Mu'az kam, giiduɗo be goɗɗo man, nanɗo haa maako, mi ɗon nana bo o ɗon lorna goɗɗum ko o nanata. E jotta heɓata ko nana, ewna mo le nana, o lornane ko gorko man wi'ata ɗo nana seeɗa nder maajum." O wi'ata Hindu man yo, ni kam Mu'az man acci diina mum, tokkake mo kadi mi walaa kubar. Hindu man wi mo, "La, la, la. Mi wi'ay non. Ko waɗi kam, Mu'az man o tawaama haa joole gorko man jooɗoto, janga ko jangde hesere man nde yimɓe mbolwata ɗo. O ɓingel pamarel, o nani yimɓe ɗon njaha, o yehi kanko bo, o jooɗi o nani. Yo, ko o nani man bo o ɗon maandi ɗum kam. Ngam maajum min kam ko ngiimi ɗo, ewnoɗaa mo ni nana ko o jangata man ɗo." O wi'ata ewnane yam mo. To nde ɓiyiiko man wari her yeeso maako, o wi'ata ɓiyiiko man, "Nannam seeɗa ni her nder ko gorko o wi'ata. Mi nani an kam a jooɗidiiɗo be mo ɓe mbi'ata Mus'ab ibn Umair garɗo iga Makka ɗo du, a nanɗo haa maako, a maandake, mi yiɗi nanna mi seeɗa haa maajum." Her ɗon ɓingel jangani mo, "Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin." Ɓingel jangani mo suurawol jiido. Suurawol jiido woni haa maagol yettugo Allah ceniiɗo, e bo tindinirgo Allah ceniiɗo be sifaaji mawɗi tedduɗi ɗi o waynango ɗum haa ngeendam maako. Allah man kañum man wiyete marɗo tagaale ɗe fuu. Kanko man wiyete enɗortooɗo jeyaaɓe maako jamum. E kanko man wiyete ñalde wonde bo ɗon wiyete ñalde warjaago ɓiɓɓe Aadama. Kanko man feere maako mari sifaaji reweego. Kanko man feere maako dewe, yimɓe fuu kaani ndoggitira tefa ballal haa muɗum. E bo haani yimɓe ndoko mo, tefra mo o handi to ɗum her laawol ɓoocingol, laawol jeyaaɓe maako ɓaddinaaɓe haa maako, e yimɓe bo fuu ndoko mo o rentina ɗum laabi kalluɗi. E nden ɗo man woni haa suurawol jiido man, ɓingel jangani mo ɗum, e jangani mo ɗum bo be lunga Alqur'an, jippi ka iga Allah ceniiɗo, keewuka kala ko waɗata battiɗina haa ɓernde goɗɗo kam fuu to nanan ka ɗon heewi haa nder ton, ɓingel man jangani mo. Be ko o nani man ɗon fe'otira be ko o waɗata. Ko o waɗata kam labbi o rewata, kanji o tefrata ballal. Ko o nani bo ɗon wi'a Allah man feere muɗum rewe, ɗum ɗon fe'otiri. Amma be non man fuu o wi'ata, "Ey boliɗe boɗɗe jamu. Boliɗe haala nanmi ɗo kam, na ɗum haala mboɗka jamu." Ni kam jotta kala haala ka o wi'ata ɗo fuu banni non, na ko o janganta on ɗo fuu bana ko janguɗa ɗo non ɗum wa'ina. Ɓingel wi'ata mo, "Goɗɗum kam na ɓuran ko nanɗa ɗo ma woɗgo be welgo fuu, baaba. E jotta an kam a laaray ndikka tokkoɗa mo na, njaaden ni, ngiida be maako, ndokka mo jungo ma, tokkoɗa mo. A laaray ngaɗa bannon na? Na jotta ɓurnal yimɓe maɗa fuu tedduɓe bana ma ni kam fuu na tokkake mo cilmi." Dottijo man neeɓi seeɗa, sirwi. Ɓaawo man wi'ata, "A'a, ɓingel, ko tefruɗami ɗo mi waɗata ɗum. Jotta kam to mi waɗan ɗum bo, sey mi sarwoyo lawru Manata ndu kam. Deweteɗo am Manata mo jo'inmi ha saare o, wala ko ngaɗanmi sey be sawari maako, e ɗum man bo sey mi sarwoyo mo nden kam." Ɓaawo man ɓingel man wi'ata mo, "E jotta ɗumejum tammoɗa Manata man tammi wi'go ma, noy tammotoɗa ɗum leggal ha njaha carwoɗa, ha ngal wi'e ɗume baaba? Ɗum leggal ngal paatngal, ngal nanata ko mbi'ata, ngal faamata, ngal wolwata, a wi'i ha carwoyoɗa ngal." Dottijo nyaaɗi dow ɓingel, wi mo, "Mi wi ma wala ko ngaɗanmi sey be sawari maaru walla noy?" Fuɗɗi nyaɗgo. Ɓaawo majum, Amru bnul Jamu, o dilli ha lawru maako Manata. Ɓe laatake wakkati man, ɓe ɗon kaɓɓa to ɓe carwoto labbi man, amma no ɓe carworto man, to ɓe ngiɗi ha ɓe mbolwana lawru man, ɓe ngaɗa pul debbo ha gaɗa maaru. Pul debbo man kanyum jabanto lawru majum. Pul debbo man kam ɓe ɗon jo'ini o famtiran be labbi man, o faman ko ɗi ngiɗata wiigo, to woodi ko ɗi ngiɗi wiigo kam fu ɗi calina ɗum gal maako, kanko bo o yottina ha yimɓe. E nden pul debbo man hettira gal gaɗa lawru man, kanyum man huɗata be lawru, kanko bo o ƴama ɗum. Ɓaawo man pul debbo kam dilli ha gaɗa lawru, o dari kanko bo o jimti ndu, o goɗɗo dokkaɗo darnde townde masin. O tuugi dow kosngal maako jamal, kosngal maako gotal ɗon laƴa, gotal bo jamal, o tuugi dow jamal man. Ɓaawo majum, o mamti dow lawru majum, o yimdi ndu. Ɓaawo man o wi'ata, "Manata, wala seko, a ɗon andi garɗo iga Makka, ɗon ewnoro yimɓe nasta diina kesa o kam, kanko man kam wala mo o muyani kalluɗum kam sey an, ɗum kam a ɗon andi ɗum. An lawru am Manata kam, woodi garɗo iga Makka ɗon ewnoro yimɓe fu nasta diina kesa, diina Islam ɗo. Yo kadi mi ɗon tammi a ɗon andi bo, be ewnandu maako ndu kam wala mo o yiɗi sarrugo kam sina an Manata on. Ngam ko waddi mo, o war ha o haɗa min ta min ndewe. Amma min kam, mi salake mi tokko mo. Be mi nani haala maako kam mboɗka, mbelka. Min kam mi salake tokkaago mo sina mi wara mi sarwe. Yo mi sarwake ma, hokkam sawari maɗa jotta kam." E nden Manata man wala jawabu hokki. Pul debbo gakkalnaɗo kanyum hocata jawabu Manata waddana mo man. Holli wala jawabu Manata hokki jotta kam. O ƴami ƴamol maako, Manata jabaki. Ɓaawo man o wi'ata, "Nden kam tema a tikku. Amma min kam ta tamma woodi hunde nganmi torrande ma. Ba mbimami non haala man waɗiri, mi nani haala man mboɗka, amma mi tokkaki mo, mi waɗay kalluɗum, amma tema a tikkana. Amma wala aybe, mi accete nyalaaɗe seeɗa haa nde'ita tikkere maɗa usto, ɓaawo ɗon tema a jaabotoyam." Amru bnul Jamum, ɓiɓɓe maako ɗon andi ɓernde maako noy ɓilori be lawru ndu. Ɓilaago man ɗo ɓe ɗo andi lugguɗum jamum, lawru man ndu nasti nokkure dayinde haa nder ɓernde maako. E ɓe ɗo paami lawru man ɗo hakke ndu teddi haa nafsu maako ɗo, haa ndu warti bana ɗum tayre haa ɓandu maako. To goɗɗo yiɗi haa senda mo be maaru kam, bana yiɗi haa senda mo be jungo maako, malla be kosngal maako, malla be nofuru maako, ba non man o jaɓata non lawru man bo. Amma ɓe paami tema jotta kam be ko o nani boliiɗe ɗo, be ko o huudi be lawru man o ƴami jaabaaki ɗo, ɓe paami tema ɗum waɗan dimbande, ɗum wi'an mo tema lawru man ɗo kam, ndikka o laarto noy haani o wonta be maaru. Ndu yottake reweego na ndu yottaaki. E ngam man ɓe mbi nden kam, nde nda fuɗɗam kam ɓe keɓi ɗum, ndikka ɓe kaɓda be dabareeji, ɓe ɗoppita lawru man haa nder ɓernde maako. Ɓe ngaɗani deydey o faama lawru man kam, na ba darja o hokki ndu ɗo ndu henoto. Ɓe paamna mo ɗum. E nden be maajum ɓe itta nokku man haa ɓernde maako. To ɓe keɓi non, ɓe keɓan ɓaawo man o nuɗɗina be koyɗum. Ngam man, ɓiɓɓe maako man tato, be soobaajo maɓɓe Mu'azu bnu Jabal, nde jemma jengi, ɓe njehoyi haa lawru Manata maajum. Ɓe efti lawru man, ɓe ndilliri ndu haa nder luggere ni, haa nder ɓunndu. Woodi luggere Banu Salama en ngaɗi, yimɓe wuro man ngaɗi. Her ton man ɓe cakkinta kala nyidduɗum fuu, caɗngu ko nandi be mum, haa nder ɓunndu man ɓe njahata ɓe cakkinoya. Ɓe njehi ɓe cakkinoyi lawru man haa ton. Ɓaawo man ɓe ngartoyi saare, walaa bo goɗɗo faami ɓe. Nde weeti, Amru bnul Jamu, o yawani lawru man ngam o hoofna ndu, o tawi lawru walaa. O wi'ata, "Co bone mooɗon, moy wari ɓeeti dow deweteeɓe amin ɗo jemma ɗo? Moy wari toonyi deweteeɗo am jemma ɗo?" O waɗi haraka haa nder saare, walaa jaabiiɗo mo. Ɓaawo man o fuɗɗi o ɗon ɗaɓɓita nder saare man ton, o tawaay. O fooɗi o dilli yaasi, o tawaay. O ɗon ɓerni ɓernande saatunde jamum. O ɗon wolwa kaalti. O ɗon wi'a, gaɗɗo kuugal ngal kam, to o heɓti ɗum kam, sey kanko anndi noy o waadata be muuɗum. E banni maajum, haa o ɗaɓɓititta ton, o tawoyi lawru man kam ndu ɗon jimmita haa nder luggere go, haa nder ngaska go, hoore maaru ɗon gal les, kosɗe ɗon gal dow. O fooɗi lawru man, o wurtini, o lalli ndu, o senni ndu, o waɗani ndu urdi, o hoori ndu haa babal maaru. O wi'ata, "Wallahi, to mi anndino gaɗɗo ma kuugal ngal kam, mi wustanno mo, mi waɗanno mo kalluɗum bana o wustiri ma ni, sey mi wustano mo." Jemmaare ɗiɗaɓre bo nde waɗi, derke'en man ngaɗi kuugal maɓɓe jemmaare arande go. Ɓe ngari ɓe kooci lawru man, ɓe njaari ndu haa luggere goni, ɓe njimmiti ndu, ɓe acci ndu ton. Nde weeti kadi bo, o fuɗɗi tefgo, o tawaay ndu, o yawani babal man, o yehi o tawi ndu, salteeji ɗon ɓakki ndu. O hooci ndu, o lalli, o waɗani ndu urdi, o lorni ndu haa babal maaru. Kadi ɓe ceedaayi, derke'en man kadi bo kooci ndu njaari. Ɓe ɗon ngaɗa ban non man ni, haa ɗum ɓillani mo jamum, kuugal man laski mo jamum. Nden ɓaawo maajum, ko aarti ɗaanaago maako maraare nde kam, o yehi haa lawru man, o itti kaafaahi maako, o ɓili kaafaahi man haa hoore lawru maajum. O wi'ata ndu, "Manata, min kam wallahi mi anndaa gaɗanɗo ma ko tawanmi ɗum kam, mi anndaa ɗum moy. Kadi an bo jotta kam, to woodi hayru woni e maaɗa kam, dunyan hoore ma. Jotta kam faddana hoore ma, ndaa kaafaahi bo mi ɓilani ma. Min kam mi haɓdi deydey ko mbaawanmi haa mi heɓta, mi waawaay. E mi waawataa bo waalgo ayne kam. Amma ndaa mi ɓilani ma kaafaahi. An bo to woodi hayruyel marɗa kam, jotta kam hoore ma kam faddana ɗum an bo. Ndaa kaafaahi ki bo ɗon be maaɗa." Ɓaawo man o nastoyi suudu maako o waali. Derke'en nde paami jotta kam, ɗoyɗi kooci mo, ɓe kafti. Ɓe kooci kaafaahi her daande lawru go, ɓe ndilliri kaafaahi man kam, ɓe ngurtini lawru maajum saare, ɓe njaari ndu haa ɓunndu, ɓe njaari ndu haa ɓunndu go, ɓe tawi bo ɓe ngaddino rawaandu saandu, ɓe cakkini haa nder ɓunndu man, ɓe kooci rawaandu man, ɓe kooci lawru man, ɓe kaɓɓidi ɗum ɓoggol gootol, ɓe lorni, ɓe cakkini ɗum haa nder ɓunndu maajum. Warti lawru man ɗon gal les, rawaandu woni gal dow, nyiddeele ilata haa rawaandu man fuu ɗon ndufa haa dow lawru maajum, ɗon mofto dow maaru. Nde weeti, o tawaay lawru, o wurti o ɗon tefa ndu. O yehi o tawoyi lawru man ndu ɗon jimmiti haa nder ɓunndu go, ndu ɗon haa dow ɓunndu go, ndu ɗon hippi haa dow yeeso maaru, ndu ɗon hawta bo be rawaandu saandu. Kaafaahi bo o tawi walaa. O dari, o laari ndu, o laari ndu, o laari ndu. Marraare nde kam, o sali wurtingo ndu haa ngaska man. O acci ndu haa ngaska maajum. Ɓaawo man, o wolwi, o yiman, o wi, "Wallahi law kunta ilahan lam takun anta wa kalbun wasta birin fi qaran." O wi'ata lawru man, "Wallahi, to a deweteeɗo be goonga no kam an bo, A laatatakono an be rawandu saatndu ha caka cak ɓundu ɓoggol gotol on ɗon kaɓɓida, to a deweteɗo be gonga kam, an bo a lestatani ha ngartano ni kam. Ni o wolwani lawru man, kadi neɓayi o nasti diina Allah ceniɗo o silmi. Enen be laawol ngol ɗo derke'en man ɓe mbawi hutinirgo ngol, ragare majum ɓe jotti ha wurtingo saaro maɓɓe, ha caklungol wiyete hawtango Allah ceniɗo, ɓe njara mo ha annora silama. E nden man ɗum hollan, yani, fotgo goɗɗo yara mo ha diina ɗo, ɗum wodi haje numanego. Yani, na ɗum nyaɗal waɗata ɗum, e bo na ɗum hunde ha kala wakkatiji fu goɗɗo foti o fuɗɗa ɗum, ɗum humta law. Yani, goɗɗo foti o hutinira hikma, o hutinira laabi ɗi o tammoto, jottinan ha ton majum. Bana ɓeɗo man to on ɗo baba man ɓe kutinirino be nyaɗal, ɓe ngari ɓe bolwanno mo haala lawru man, ɓe kuɗi ndu, ɓe aybe ndu, foti o silmatano. Foti ɓe ngaɗa konnaku hakkunde maako be maɓɓe, amma ɓe bolwanayi mo sam. Ɓe mbawi numgo, ɓe keɓta ɗume waɗi o silmata, ɓe keɓti ɗum lawru man ndun, yiide lawru man ndun woni ha ɓernde maako. Ɓe numi no ɓe tampirta yiide lawru man, malla no ɓe ittirta ɗum ha nder ɓernde maako. Ɓe tawi be laawol ngol ɗo ɓe poti ɓe jotto ha ton. Ɓe kutiniri laawol man, ɓe itti yiide man ha ɓernde maako, ɓe mbangini haqiqa lawru man noy fotina ɗum deweteɗo. E be majum latti ɓe maɓɓitani mo dammugal silmugo, Allah hanti mo o silmi. Amru ibnul Jamu ɓawo o silmi, o metti mbelenga imanaku. Yani goɗɗo o andata qima hunde, sey to o wala no nde sam o heɓi nde. To ko ummi nder mare foti o anda qima mare. Goɗɗo to ko daña nder diina woni o hawtanayi Allah ceniɗo, o wala kuuɗe kalluɗe ɗe jahiliya en gaɗata, foti o andata qima diina. Amma oɗo ɓawo o tayni ngurdam maako fu ha rewgo labbi, be ha wa'itago ko latti hanayi, ɓawo Allah ceniɗo handake mo o nasti silama, o faami ase wodi hunde welde, ngendam maako ɓurnal fu salake no o heɓayi nde, kanjum man wiyete imanaku majum. Ɗum man ɗum waɗi, o ɗon ngata kooli maako ngam miccitago dow kala wakkatiji maako caliɗi her zamanu maako o ɗon no hawtanino Allah ceniɗo fu. Ngam man o hucitani diina kesa ka o nasti man, ɓandu maako be yonki maako fu hucitani diina majum. O waɗi hoore maako be jawdi maako be ɓiɓɓe maako fu ha ɗowanago Allah ceniɗo be nulaɗo muɗum. O wi neɓayi jamum ni ha konu Udu waɗi. Amru ibnul Jamu o laari ɓiɓɓe maako tato go, ɓe ɗon ciryo ngam ɓe ngurtido ha konu man be annabijo sallallahu alayhi wa sallam. O laari ɓe ndawan ɓe ndilla cup, ɓe ngarta asiri, ɓe ɗon cukli nder taskara yahango konu majum. O laari bo o faami ha maɓɓe, ha ɓe ciryanto konu man ɗo, na ɓe ɗon carwotira ha ɓe njaha ɓe kaɓoya, ɓe keɓa ndalagu ɓe ngarta, na kanjum sukli hakkiloji maɓɓe. O faami ko sukli hakkiloji maɓɓe kam ɓe ngiɗi ɓe ngurtano konu man, ko ɓe ndokoto bo Allah riska ɓe, ɓe caydo ha ton, ɓe mbare ha konu majum, ɓe mbare fi sabilillah, kanjum man wiyete roko maɓɓe her Allah ceniɗo. Ngam man, ɗum man kanko bo ɗum irni mo, ɗum irti diina ha maako. Kanko man bo, o waɗi anniya sey o dillida be maɓɓe ha jihadi man, les tutawal annabijo sallallahu alayhi wa sallam, sey o yalɗira ha konu Uhudu. Amma derke'en man, ɓe fu ɓe mbi, "Kai, non kam waɗata." Ɓe mbi mo kanko kam, sey o jooɗo o yahata konu majum. Ɓe mbi mo aranol kam o dottijo ɗuɗa duuɓijo. O woodi geldol, ɗum man ɗum geldol, to goɗɗo o dottijo o ɗuɗa duuɓijo, jihadi wala dow maako. Accu non man bo ɓe mbi mo kadi bo, a ɗon laƴa bo. A bosɗo, a ɗon laƴa. E nden ɗum man Allah ceniɗo o waɗanima geldol an kam, o yowtima jihadi. An kam wala no njaha, minin man ɓen min ɗon njaha min darante darnde ma. To, ɓe mbi mo kadi babirawo amin, Allah ceniɗo o waɗanima geldol. E ko ni ndeftinta hoore ma ko Allah ceniɗo o hisnima, o foftinima. Dottijo ɓerni jamu. O dilli her annabijo sallallahu alayhi wa sallama, o wulli ɓe, o sinki ɓe. O wi, "Nda, nda, nda ɓikkon maako ɗo, nda ko o laari ngaɗata kañum." Amma kanko nde o fuɗɗi dimbanago siriya ha o dilla konu man, nda ko ɓe puɗɗanimo, ɓe mbi o yahata konu man, ɓe darnanimo haala bana ka. O wiyata mo, "Ya Nabi Allah, ɓiɓɓe am ɓe ɗo ɓe ngiɗi ha ɓe paddomi khayru gonga ha jihadi nga ta mi heɓa nga." E ɓe mbi wayna mi jaggo, ɓe mbi na mi dottijo, ɗum man ɓe mbi ɗum geldi. Amma mi wallahi mi hunorake be inde Allah, mi ɗon tammo jaggere am, ɓe mbi mi jaggo man ɗo, mi ɗon tammo jaggere am man nde yaɓa ha nder aljanna. Kanjum man wiyete nginmi, kanjum torotomi Allah ceniɗo. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ɓe, "Acce mo, tema Allah ceniɗo riskan mo saydego." Yani saydeego ɗo ɗum risku, saydeego ɗum maaygo, amma haa faamuuji sahaabo en, haa faamuuji Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, kanjum man ɗum risku na moye fuu heɓata ɗum. Warti kanjum man goɗɗo o tefan ɗum be hoore maako, o rokoto ɗum Allah ceniiɗo haa caka jemma, bana giɗɗo laamu rokorto laamu, giɗɗo jawdi rokorto jawdi, kanko man bo o roko ɗum haa Allah ceniiɗo hokka mo ɗum. To o heɓi ɗum bo, yimɓe ndaara o heɓi hayru mawɗo jamum, be o heɓi saydaago maajum. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi'ata ɓe acce mo, beli Allah ceniiɗo riskan mo saydineego. Ngam man ɓe acci mo, ngam jaɓango umroore Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Nde wakkati wurtanaago konu maajum ɓaditi, Amru ibnul Jamuh, o jaɓɓiti kore maako Hindu, jaɓɓitaaki ki o wala anniya haa o loro marraare ɗiɗaɓre o hawra be muuɗum. Ɓaawo maajum o tiiti gal alkibila, o ɓaŋti newe maako haa dow, o wi'ata, "Allah am, riskam saydaago. Allah am, taa lornam haa yimɓe am mi gaɗɗo asar." O ɗon laara wartugo kam ɗum asar. O wurtake saydaago woni haaje maako. Allah ceniiɗo hokka mo ɗum, taa waɗa mo asar, o warta be yonki maako. Ɓaawo maajum o wurti, ɓiɓɓe maako tato man fuu ɗon pilti mo, e jam'aaje ɗuɗɗe nder Banu Salma, yimɓe maako arano ma o goɗɗo ardiiɗo mawɗo marɗo jawdi, ɓen man ɓe ngari ɓe ɗo piliti mo, o wurti. Kadi nde o yaalɗiri babal haɓre maajum, haɓre nyaaɗi, yimɓe cankiti her les Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa konu Uhudu, yimɓe cotti mbersi, acci Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Her ɗon Amru ibnul Jamuh, kanko maajum o laara, o ɗon nder aran en wonɓe haa les Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. O laara kanko man o ɗon diwa be kosngal maako jamal. O ɗon wi'a, "Wallahi mi ɗon yenwi aljanna, mi genwaaɗo aljanna, mi genwaaɗo aljanna." Ɓiyiiko bi'eteeɗo Khallad ɗon ɓaawo maako ɗon taasna mo. Kadi kanko maajum be ɓiɓɓe maako ɗiɗo, ɓe ceedaayi, kanko be ɓiɓɓe maako ɗiɗo man, ɓe ceedaayi, ɓe ɗon mbirfana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Wonnooɓe les Annabiijo cottake, jotta kam hakkunde Annabiijo be konne'en man laaɓi, sey jam'ayel seeɗa woni les maako, ɓe ngari ɓe takkani jam'ayel man, ɓe ɗon ndunyana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, banni man haa ɓe ndo'i haa babal man ɓe mbaraaɓe. Ɓe mbaraaɓe haa nokkuure haɓre maajum. Ni kam kanko Amru ibnul Jamuh be ɓiyiiko bi'eteeɗo Khallad man ɓe ɗiɗo, kamɓe maajum ɓe ndo'i ɓe saydi ɓe haa nokkuure konu maajum. Hakkunde baaba be ɓinngel man maaygo maɓɓe ɗo ɗum segonji non. Ko gooto artiri gooto ɗum wakkatiyel seeɗa, ɗum segonji. Kadi ɓaawo haɓre timmi, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o dari o jimti saydiiɓe haa konu Uhud ngam o uwa ɓe. O wi'ata sahaabo'en maako, "Accidee ɓe be ƴiiƴamji maɓɓe, accidee ɓe be balmanɗe maɓɓe, min on wiyete ceedantooɗo ɓe haa yeeso Allah ceniiɗo nyande darngal." Annabiijo o umri kala mbaraaɓe haa babal man fuu, ɓe acce ba ɓe nga'i non, taa lumce maɓɓe itte, taa ƴiiƴam woni haa ɓanndu maɓɓe loote, ɓe kooce, ɓe uwe ni non, ɓe lutta be sifa maɓɓe non, ɓe ummoro non. Kanko man on tammi daraago seedanooɓe haa yeeso Allah ceniiɗo, kamɓe man ɓe kaɓi ngam diina Allah ceniiɗo, ɓe mbaraama ngam diina Allah ceniiɗo, nyalaade ɓe njoɓete waɗi. Ɓaawo man Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata, walaa juulɗo balmete her laawol Allah ceniiɗo, sey o wara nyalaade darngal, babal o balma man ɗo ɗum ɗon ƴiƴa ƴiiƴam. Noonol maajum bana noonol urdi bi'eteendi zafaran, noonol boɗewol, amma henndu maajum kam bana henndu misikri. Ani uurenga maajum kam bana uurenga urdi misik, amma noonol maajum bo ɗon nandi bana noonol ƴiiƴam. Nden kala balmaaɗo her laawol Allah ceniiɗo fuu, o waran be musɓande maako man nyalaade darngal, nde ɗo fa'ite, nde ɗo ila, noonol kam bana ƴiiƴam, amma uurenga bo bana urdi misik. Ɓaawo man o wi'ata, ire Amru ibnul Jamuh be Abdullahi ibnu Amr. O wi kamɓe ɓe ɗiɗo ɓe fuu ɓe caydake haa babal ɗo, kawte ɓe, irde ɓe babal gootal, ngam kamɓe man ɓe laatake ɓe yiɗi yittirɓe, ɓe laablaaɓtirɓe haa duniya, e nden man kawte ɓe haa ngaska ngoota. Ɗo man wiyete, ko nannoɗen aran wiyete fuɗɗam ngeendam Amru ibnul Jamuh, e ko nanɗen ragare ɗo bo kanjum man wiyete ragare ngeendam maako. Allah ceniiɗo o yerdo Amru ibnul Jamuh be sahaabo'en maako saydinaaɓe haa konu Uhudu. Allah ceniiɗo waɗan ɓe jayngol haa nder kawriije maɓɓe. Enen bo Allah ceniiɗo risku en tiiɗango diina, darano diina maajum, nandidino be sahaabo'en Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyhi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muhammad wa ala alihi.